فإنما ينكث على نفسه ومن أوفي بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما فيقول لك المخلفون من الأعراب صغلتنا أموالنا وأهلنا فاصبر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا وراد بكم ضرا أو نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبهم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا صدق الله العظيم. Kan jajara sallallahu alaihi wasallam Allah nan men qur'ano boka embarke ko na qur'ano awati dum yawri han muslim men rek dara janin logari la mu senegal kon ngeen dum do jara jando mere jara jango e jara ga jara jango e biya mu bismillah mabbe e fel tanama be jara wa be do nam hore bodi wel tanima be e sa espar hore bodi fi wel tanima onet do takki to balburna ni hore mon han ona daire min ko segu mar jaw biirem goda mi sara burni welde ona he gandangal ko hawra do fi babam ko cerno alfa jaw biire aw si do yawri han en bi yi bismillah cerno muhammad balle sin tan cerno ibun cerno tijane balle mbaram barne do xidat ko totino e ko alla newrani mo wawde wadde yo si mo yawri han no den cerno muhammad pare balle Mitramana bismillah mala sama marban ati sufud awu bismillah kan bindi tipi bismillah no kima do xeda fi dum yawri yal min won min
gaji ambi no gaji lebano mi di makima ta poje pawar lo bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما تسبق سر الحق بالحق أصحابي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد والدين لرب العالمين نعمة رب العالمين العامدين علمنا بدينه الإسلام بنوره تنجو من الظلام صلى على النبي وآله كريم سيدنا محمد عين الرحيم صلى الله عليه وعلى آله وسلم أرى إن جتي الله إن كنتيمو إن جاريمو ومقوة حنطور حجتور إن انطرم نبجال وجول هجين من بيد من موضع من أو نولاد الله صلى الله عليه وسلم وسمنا كحبلون دا مكو تسيبو بمكو كيانتو بجول مكو هانيا لو مدارنا آمين سيد مياوريهن انشال مني جنتال كو الله رنديني دوهن دو خوري بودي فچانا حاندن هن هنده سوند سبوه ناي جولم شرانده ولوره هتي مهدناي تشفان ناي هجيغو تنقل نولاد الله صلى الله عليه وسلم dum hawri noga dewru jeddiru kira na guruje didi enoga senay goro yo salminama bu anama weltanama jarama he garal mum he en torima allah den den do en do o bo burani rendinde erji men di embi alim ko ta dum han ko tala den do yottinde ko ko woni sabu gol den gol en do han ha e kala bo den do yire ko fi dara na gol di dendu den di gandu da fecharab enen dendi enen dendan tadi enen dendi nan tadi dingoni dine men de henamu men o e demgal mengal e tumang men tumang non bura andirere tarika kono tarika ko bay pullo ala ha ko tarika wondo dum woni tumang mede mon ha awa dum go watani rendande sappo e jeddire le dental wurna fa direnda do nido me leydi tarifo loje de badano ko gabu nayberende sin tanjero jaja joberende masagan yego warende ko fa patana jeddire sin tanjero probana yerari sin tan dembel e dum woni tumanna salu yena yirende wada sin tan abdullahi fayre sapore le kam mamudu mana sapoe gore gabu do cerno sheku seydi sapoe didire tanka ro korbali sappo e tarire Darussalam sappo e nayire sincha sukel sappo e jobire sambanje sappo e jegore dum wadano ko ali bure han ena do e jonde sappo e jeddire do do hore bodi patana hadal dum nonno Allah boy en rendinde mo yurumo cerno men cerno Ahmadu Saidu Balde kala bon do ron ko handi en torima Allah mo Allah beeda mo dum don mo junna gurdam dubi cerno men cerno Muhammad Muniru Balde kala bon go ga ko handi ko tengo jam mo Allah beeda mo dum tabarakallahu Allah sallallahu alaihi wasallam tabarakal shekh jam radiyallahu anhu dum non ko dum woni den tal mur nafa ko nelno en no e jokkido e inde den tal de fiw dum do woni di so wore yire khitab ha bo be anda bo be anda ko wore ndanaado ala dum non ceno Cheikh Oumar Diaw dum wonno ko neldo kam ko mi yottini ha dum non mo Allah newnan en dembu goddo e jam taa ko den kala e jam ma jam Allah walla ko batten ko taadi rewi lawol ko ganduda ko wada ma han bo be weltoro bay haybe metta a goddo ko no hombo wadi ko wadi dum kam Allah alam tadi ko wayo tadi do faano Allah wanno ko batten ko raade rewi lawol taw Allah dabbi wotay ko dum woni ko fotto era a to ni onon si wonano Muhammad ibade ni han en jondi no ramu nyalo ma o ko wi ko a tabu ko dum e ki wahe do o ndiri fera dum wati enen faala no rabbi dinade dalden mawbe den tangal be dalden fere be be tabu si Allah jabi kala ko daro yimi do mele barago ko baraji mele barago ko ganduka mo be le barago arabi ono mo sauti madama yan fa sauti wala astahdimu sauti madama yan fa sauti
buro salo col amgol fanne ma ko ngol amgol nafat bo ale di hannan de ko la panta bo e hole kala ayeri ale bani ha ko be da ko ko pala da ko wat e hole banta bo makko buro salo col makko ngol damma ngol makko ngol nafat buro sa ko ngol makko ngol damma le de kera makko de nafat min kala hayle le ban bo han ko le pe ko le bo dum dinen do dum wadi en jun nara ko si Allah jabi kono non tiar mo wiino mo Allah fur en danda en ko katini mo walla en do acca en do accini mo hokka en dine mo rew no ko be teddora ha mo rew be teddira mo bi be teddora dum ko du aji makko ro yimre makko nyaama nyawdo Allah okku en dine woro be teddora do ko woni teddagol ko wada wiino ko hala tabiuka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda abona ciwi do dum ko seware fidara yene dakira ran ko ha bor ko wona ciwi ko wona rashid awa yene no wora be tettora no rebbe tettira dine ko no rebbe tettira do barrahi dine ko ko ma bibbe tettora no wona he kala faande mawbe mabbe be wona he kala faande ni Allah andi ni mawbe mabbe awa moy ko woni dalen yawnare yi ko tettoni woni dalen yawnare fi ko tettoni yalli be gam yawnare fi ko tettoni ko ko tan tettoni ati haa elen jawa ko non wona goddo ko tettoni ko tan tettide ko ko tan tettide ko ko non wi no tettide puta ko non e be ko fi ko awndi da ba don boron e pe kiman wona Allah fuuri hal bayno waano ni imi do Allah dangu en non ko fe tare aduno ha wa inon moy awa yandi ko re do gen fe tare ko ko do gen lonare fi ko fe tcho ha fi ga ci maran alwa awa won yel o bayel do gon de saabu kaw tebu en do moy no yo laamu he luumo tay di dendi faabu laamu he luumo tay di dendi faabu ben dara chairim dadi dar ki wandu moy lamu e lumo chaydi den di fadu maji fatida ben dara chairim dadi en dar ki wandu morim dani ko no wandu ndu larda ni ndu larda a ene birre majani bo fehno la dara wandu mo laare go wandu ha ko di kewi ko wi di la fadum si Allah jadi ko di jakka dum ran di jakka na dum moy tay ben tari lim dani en dar ki waadu on Allah tan do rawa mo neendo meden wona ko tar ki waadu laari en wona laara en tan yado lim dani en yado reena ki en mo lim dani mo nan tan do mudum ha heba goddo a jatta ko ko fi ko fi ki be tongo tay ko mo adani goddum ko dum darda a laarani ko tan leede o adno ya goddum a laarani ko fadda mo ha mo wadi goddum ba mo wadande goddum a ko do ko do ko goddum goddum ba woni de da bay ko biiru goddum dum e do ton dini ha ke bi goddum muni kabbi de ha den gon den ko gaddara goddum ko hade ma yidi mo mabbo ala goddum hano woni an ko goddum da ta wona ko do rawo e di da no ko goddo e di goddum woni goddum ko mi ma warima woni on tuman amayi moy okke ko rera bangon ye ko rera ko ala ke no wonin de moy okke ko rera bangon ye ko rera wade ko iwra worno ye ko iwara moy okke ko rera bangoro ye ko rera nuno ko tawdu ka je ko lembu do rat ko ro bay ko hala cerno sikku kali ko en han yonde barak ene jogi windande hande fi do kay ko e meden ne ko wi ko di yoni ko ko nangem be meden be nangale be meden be bawdo wonde mo nangem be meden be nangale be meden be bawdo wonde yo ko e ho en jabi tukale ay en tuyi awide tukade uri en tokke uri en wadale nonen hodo tukale jali e goddo samba ma demba ma pare e jali e makoro kene ro ka den jako samba ma pare mo wire be jokki ro ma jali e makko be boti mo gulede be kaddi mo limto goddo jina boddi boddi mo wi'a hon mo wi'a kankuran be jali e makoro ma mo boddi mo dum be jogi mo ma be jaru ma ko de ko samba dale yo ni mo namba samba wona mo demba do ko kanko ambe do gimbo ay rabbe do gimbo mo holli ni do darbi
woni ala tuso do mo ala do fon taka bo sambal won koro kayara be do dima joni wala sambal won do de yori ko bo ala mo borta mo beedi hum taabo mo beedi woni bo wona enen en bawani wadde mo men sambal bitto temba ho balin do goddum wona en tuura mo en tabara wona kan ko walne de enen fi wona en gon kan ko randi ma enen fi gon kan ko randi dum ko bon enen fi en bawla wonde woni kala wona bawla wonde ere en duniran ko ba en bima ko ko en daga hande wona ha to non mo wona ko leran be ko en biu en wontara mo to amo tan bo afuga kana yidi ko li badi ko seren do ko li badade to lando ko li badade haa de ni ko li badade wona le ka wiide ko no be mi wona ti arno wiin woni ko wortere mi andati ko majere andati ko daire ko kam ko wortere allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya rabba kamara do kanu bu kono be goto mutu bismillah den den enen fi ko charaba non la wundu baraj sall nan no halna de mo fam na kal do kan e barke allah ina da e barke safi ja en bel ti men be di wel tare bu wona fe char muhammad bande char muhammad pare bande bismillah ma sirum yawri an no den do char jibril bande taw enen tore ya fu ya char adu kande char do bande non tan en char jibril bande mo halna en wurna fa dogoro ni tsaw o han kono o wordi tsaw sabu durno hande taw sare mawnde yo enen jogi garodo do darano en do halna en de sare mudum ne wonande kono wurna fa worron to benno darore to wore ko jottini en do ko inde wurna fa le ne non inde wurna fa wodi joma ko tsaw men wodi le wonde tsaw yi wurna fa nabi tsaw ahmad nabi tsaw ahmad nabi yi wurna fa tsaw mar fa le bismillah ma gara karena yang tersan demar ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Oke, yo Jafar, jangino dai sawur. Tajo men di Jafi. Ah. Yo ni ha daren ko jam bindu den do ko sera. Ah, ber ko Allah newni do yo baden. Allah. Ko jamaanu dum. Di heppa di happa. Ko na tawo da ko bida do. Sayno yino yo ko bido be. Ai no en idi ma en gari wo da ko kenyu den do sel ha bismillah alhamdulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam nyande soonde sappo jolom irande wulure etene denai e chapan denai e jeego soonde woni han nyalaami meden han beeren ate e men nyalaade non e fori fodde ni tiyu yerno di en waɗani ɗum yimɓe han noon ko sownde rapularna e lebbi ɗi lewru folooru e hiraande meɗen heyre he woni ɗum woni jolom hiraande wuluru e temeɗɗe nayi capanɗe nayi e jeego hijiriya todagol nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noogay lewru tubaɓɓe jeeɗɗiru hiraande nguluuje ɗiɗi e capanɗe nayi e noogay e nayi miilaade Isa alayhi salam no Allah wallu faabo joni ha janngel winnande nde binnduɗo en ɗonde enen tiyu ɗiɗo ko keewoy en wo ko enen janngarangol binndol pular wuur nafa binndolngol ko wuur nafa ngol inna noon ceerno men wi no ngol winndire ko ngol noon woni ɗo wuur nafa ngol wiere wuur nafa ko meeɗa janngude he meeɗi janngude o ko ɗiɗo meeɗa janngude e meeɗi janngude ɓe ko yimɓe ɗiɗo
jangudo dindol arabore ngol e jangudo dindol tuba kore ngol baangol won ko faranse ko ingilizio ko sinensiyo baaway ngol wonde yo ko himbe dilo pet ko ba arab o e dindol tuba kore ko didi jangere tabo ko jangudo maji pew wona dinin jangi portugese e jangi arab i jangi ingilis i jangi faranse o woni jangudo di piwo e ko ido e derde jangube be ka en kala ko ido pe ko igindo hemo iginan ko jangi dum ireni ta i jangi kono iginani ko jangi ma i jangi igini ko jangi ko awa gandal ne ihunde iwade ma di ite ko ito laulude ko no idore ito do laulinde o no idorane doni ko adi ngendo wada do iwade ya ano tesia enen to enen pillo ma enen kala ko heli ko do ido ko di baten hunde di wade i wade kono on i wade di wodi do kongol do asa ta wona do ko hunde i wade hunde i wade wona hunde i wade iwo di ko epula kono di wodi do asa wonado wadi hunde iwade ma di itte ko itto laulude ko no idore gittodo laulinde o no idorani ballerebe guiro ballode leido ballerebe leido e ballode leido dum wi do gidoranen jangudo bindol arab ngol woni igginu igi ala ko winda mata ko ngo horto jangude dab ko o daminana gidagol wawde ko jangiren ni ko jangiren ni do ko o ko torte raji'u ko wowani hawjinani ɗum o ko torte raji'u ko wowani hawjinani ɗum sako majja ko andi ko no majjiri ko anda ko ni ewɓe ibadda noon ay o asiɗo kala ɗo o ko min mi wiya ɗo ni ono ire ni wade ni ruto mi wi aka kala ni badda non heobe ni badda non wona heobe ni badda non heobe ni badda non o no andu tomate ko goral wondo woni do ala he qur'ana ngal koy ngal o pular no o far fodde ni fi o jogi mate no arab o jogori mate ni maji jego jogi ke tiide de enen denni don he arab o ko ngal do ron woni ala to arab ngal ay korolo to dowlar dum adi ngal wi'a koynal bay ngal hoyni ngal laari asman to polle ko ɗiɗi ɗum waɗi ɗum woni o ɓoota koynal o wowu ŋaaɓiiɗo ɗo o ɓooɗara ngal koynal ɗo e alif ɗum woni ngel alif yel turingel ɗo yel foota yeeƴal woni masal toɓɓere ngal woni misal wano biigol waddu hee nden toɓɓere wonde ɗon ɗen waɗa ɗo ngal leeƴal woni waddu hee
O fota koinal e yalif yalif fota lejal woni matal tokterengal heddiko gownal ngal enen boowi dum enen ngal gandi ngal woni portal do e ko fota dum ko in alifa madu alifa jo fota portal do lenal woni portal le e ko fota dum ko etural ko gorum no ittal tappa tappa awa to torte dum woni tarbe ko erun tappo he idi woni gala e arab won addani en huruful hijaiya meden yeren dum haralde ego ni haralde meden pular indol pular karte tappo edi en gandi de daade arab e den ko noga e jeerat il alifun ha yaawu e do de ko ga ha to dunga aji tappo edi e ko enen tun kam ni de e galaro arab e din darake ron kala ko de goni haralde gol bindol meden ular gol terno wadani enen non yogi sagere maunde min to heda onde en bi apular terno don tiku mi ko sagere ha don ko sagere ko bindol mo wadani bindol ular mana makko di ular don nana yo be di piano ular terno don ko tagger sikko a de sapo e di ga nga ba ba ya ya na ha nya ta ba na de galare arab de har pereyo e majje di jogi bindol timmungol ingol hala madwa ala mita ko hokogol ha boko mani do ko pula arba da ole ba ai oga nita ga ko gandugol e gollugol ngola ni to ko dum fir ala ko dum adi e portugese to ga ne de e da de en to portugese ko dem gal ma be dal be jangara ala ko be la ni toron hay hun ko ngongol winda marun de gandi ho ko ngol fir ko be ge tito don ko bin dugo e bo wuro gol janne ko wale en jade ma be anno ba en yo e to kam be dada en ton awa enen kala ga en gadda na ma gadar dem in nano den do nangen do sabu dem de de fiu ngal dem gal winda awa wa do faran awa wa do portugis awa wa do ingilis gol lindo gol linda dem de de pop misal o ni hungi ga do yeti janji meden musidde men fulbe gomte senegal lindol kam giwru no gol nyamo gol be medano gol andude sakko be bawo kono raye be jayi mame be jiyi gol lindo be bari gol haj e ande dalime ene non ko do wali en kebani ga jangu de men giuro de sem gonano binda be du woni portugese be ay ara be de men den don ko tagere mo lande ni be giiro no no be da giiri no niya tawanno enen kala en buri ni wadde en buri ni yar de yeso ko don anda horo tagere de won o ko gamen o le koro mabbe ye jani do don wara wa alla wallanno en e don du'a uji makko jabi ha le ji ana en do en putta yanno ni joni joni be la ka en putto yit awa gero de enen baba di gondi do ala bo ala itto jangowo ngal emgal portugis dum ar joda ki do gero de ni yandi
kollem be gol bindol yero den da itala o be dal jan de ro no be jiido e getto be do be be bawal enen godi no enen be godi seeda kono be kewa wono samba godinga o watu do mo Portugal on mene makko jaadan no hanu mo yiwi do mo yai Portugal on an se ayi di winna gol anaftam mangural dinga do mo wota samba mo yes o meɗano jin andude bindol ho iwra sengo ñaamo hake ko ganduɓe mbo majjuno ɗo kono an mowoni gan awa en toroniri yandi enen sukaɓe yiɓɓe fulɓe janngoɓe nin portugis yandi mbaɗen ɗo haaji ko ɗo woni sawdu men ɗo woni gunɗo men ɗo a nagla torun a wuɗɗoyi haala ka noon ɗi juura somin jaafo o mba ngoy mbileya ko mbalaya o ɗo nga ngeenange wi oi waɗe woni o ga ngeenange wi no gombi waɗe o ya yeeru woni yeeru ƴiijam baajoɗam hay ɗo kala woni jumla timmuɗo konngol timmugol ngol nanigol faamu o ɗo ko nja o ɗo ko nda o ɗo ko rat o ɗo ko nya ii ɓe fuu sappo yiɗi har sere ɓeeɗi jogii jumla timmuɗo konngol timmugol o nya nyaaku nyallara e jaami o ɗo ca cay cuuɗi caɗaani ceeɗu o faaɗo ɓoy pullo na naawmba lawluba ngattinta noon nanɗen mawɓe men ɗitinda ɗum noon ɗi sedde ɗe galaa e arab ɗee ɗo sappo e ɗiɗi kam ɓe a yiyaraaɗero arab ɗe kam ñiɗen ɗe woni kamaña men o ɗe goɗɗen ɗe woni piyu meɗen ɗeeɗo gaaw azza fasta hasta cazza garasa ɗe kala galaa gaho men pular si a winndannin pular o han ɗeeɗo kam anndude tawaakarol wonaa ndeeɗo ɗo o aynuɗo si a winndoyannin du'a du'i o ɗo ko maa gaddaa woodi kawruɗen e maɓɓe kala to si a winndannin fa wona o faa o gaddara sa waɗi o faarun a yayiru ko ko faare on suman wonta wona faare nda nda sa winnanni mbaal nde nde ko o nda ɗo famta sa waɗaani ni an ɗum ɗaa ko baalte faare ko oora yiiɗi jaari ɗo majji piiw en jurnaraako boy ɗo o woni bindol pular meeɗen ngol ngoo ɗo hello gaawo ɓernoɗi en addani noone ko liggotte e l'islam alaa ko luboyroɗen goɗɗo si wonaa no oɗo ceerno Ahmadou wiyiɗi ɗo ni kon peccon peccon ɓuri en lorde kono ceerno an alaa ko heddani en o ɗo o woni allahumma anta salam wa minka salam wa ileyka lmaabu ya salam fa ahayina wa adina bissalam wa ashhidna minnaka nurika ayni salam ghufranaka rabbana tabarakta ya zal jalali wal ikram en juuli en calminiha ko o doorten kono o fortaani ko ko cappoñ cappoñ waɗi te ko waɗi o foota ko janganu janganu njaawo awa yanni en torodiri yero en jamaayi jamaayel yanndi fay ko fula du ɓiiɗen enen ngoni ɓiɓɓe fula du fula dunngaaɓe yero en o foota en
wona e jamaaji men ne ko taa ko oodu orten ɗum noon o ɓe batta ɗum ko enen sukaaɓe ɓe wona mawɓe ɓeɓe ɓen no tenkine gilei o uddiya dati e ɓeɗaɓe ɗima ko enen leeɓe ɓe getto o budden on suman ɓe jibino e remɓe tawa ko ɗo kono o en dalɗiɓe ɗo ɓe bownoɗo an eɓe mbawra sande ɗo ɓen ko en tenkinaɓe enen nanguel ɗo sabu ko enen keddoron maɓɓe ɓe jahanni en torodiri yamɗe jamaaji meɗen none almuɗo ɗo woni eɗo ternu ɗo woni jeroɗen ha ɗo fottae en juuli en calmini fana astahfirullah batteɗo ɗon e hasbunallahu batteɗo ɗon bismillahi rahmani rahim batteɗo ɗon fatiha batteɗo ɗon yaala ɗiko batteɗo ɗon yandi geroɗen bana e geeƴe iko ɗon batte si en juuli juma si woodi du'a batteɗo ɗon allahumma allimna limana tumma alqur'ana ha ɓura ɗo kala geroɗen yandi fotta en daron kala ɗo jama ɗo ɗiyi batte ñande wo ñande e jiya toon ko wayloro ñande wo ñande babaji ɗi mi haalantani enenen cukaale ɗum en gaa o addoy o ɗo duwaa ɗo o kada naadaro gaara o du'a no mbimi en ni en torondiri yandi o no forte en o no forte am geroɗen enen sukaaɓe ɓe janngel o haa baawen e tunnoɗen gon addani en kala du'a e reen ɗi neɗɗo maayi han du'aaji muɗum ɗi woodi darɗe ɗiɗi ɗe piyu enen ɗo gaddi darde woorere ɗum ko kollirgol tan wonaa ɗo baaweren ɗum ɗo o ko en kolliranni ran kono mbaɗen ɗum haaju enen bi'aaɓe ko almuɓɓe ma bi'aaɓe ko seerenɓe yandi geroɗen haa baawen o du'a haysi ko orum ɗo neɗɗo waawian o yona keddiiɗi ɗi piiw si a waawiiɗi majji piiwnayi allah jaaraama ɗon ɓuri sanɗe kono geroɗen haa rawa maayɓe men ɓe ko o du'orante ɗum noon hoɓee batta ɗum ko enen almuɓe ɓe ma enen seerenɓe ɓe bismillahi rahmani rahim allahumma inna abidu hilmika wa di'afu lutfika wa fuqara'u farliga wa masakinu minnatika nadu'uka wa nas'aluka alwiqayata walmaghfirata walrahmata walrawha lana walihadhihi biiznika almaut walhayatu wa ilayka arrujuu waluruju anta akramu wa akbaru la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbi salli ala makinika wa aminika shahidina wa shafi'ina wa ala alihi wa sallam amin walhamdulillahi rabbil alamin biyaɗo no du'o kennaɗo yeeso o e keɓɓe ɓaawɓe piiw ɗo ɗi sasii ɗum en mbaawa ɗo a yooɗa ko heenna ɗon tun yeeso kono wonaa on tuntooɗo alaa ngannduɗo homo jaabante du'a o oɗa ko okka ɗon tun manngu ngu awa gero en cukayel mawɗo piiw no ero haa waawa bom ɗo ɗo ɗi raɓɓiɗi fof tikumi faate a ɓuri ɗo juutde alaa e meɗen mo waawa faate no gerorɗen haa baawɗen fatiha o ni geroren noon haa baawen o du'aaɓu ɗo si o ɗum en mbaawi ɗuman yonii en ko majji nayi kono ko o ɗo ɗum ngadduɗen joom en jaafo juuri
kono du'a ji di cerno addani en to sengo julde di kew ala han ko lugoro den goddo ro sengo du'a ay hon cerna je fudirana me garba melda allahumma inna abidu hilmika wadi'afu ludufika wa fuqara'u fadlika wa masakinu minnatika nad'uka wa nas'aluka al-wiqayata wal ma'firata war rahmata war rawha lana wa li hadhihi bi iznika al-maut wal hayat wa ilayka ar-ruju' wal uruj anta akramu wa akbaru la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbi salli ala makinika wa aminika shahidina wa shafi'ina wa ala alihi wa sallam amin walhamdulillahi rabbil alamin odoko allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaykal ma'ab ya salam fa hayna wa hadina bis salam wa ashhidna minnata nurika aynis salam ghufranaka rabbana tabarakta ya zal jalali wal ikram en jondi norado don en jafo enen tiu ido ko kewai en wo ko enen jangara ngol bindol pular wur nafa ko meda jangude ke medi jangude o ko dido jangudo bindol arabore ngol e jangudo bindol tubakore baawgol wonde wo tabo ko jangudo jangudo majji piyu te ko dido digindo hemo digina ko jangi awa gandal wi si hunde iwade maadi itte ko itto laulude ko no idore gitodo laulinde o no idoran ballerebe guiro ballobe beido dum wido gidoranen jangudo bindol aramgol woni didiggini sidi ala ko winda masa kombo horto jangude sabu ko o daminana gidagol waawde ko jangiren ni do ko o ko torte rajiu ko wowani hawjinani dum sako majja ko andiko no majjiri ko anda ko ni heobe ibadda non ono andu to mase ko goral woni do ala he qur'ana ngal koynal to polle ko didi dum woni o fota koynal he yalif fota lejal woni masal topterengal etiko donal donal woni portal gaw he ko fota dum ko leinal woni portal lei he ko fota dum ko etural he ko fota dum ko ko gorum no ciddal ni safa safa awa to chorte dum woni karfe ko erun sappo he idi goni gala he arab ga nga mba a nya ya nja nda sa nya cha pa
na e galahe arab azza fazza khasha khasa shazza dagas e galahe pular allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaikal ma'ab ya salam fahayna wahadina bisalam wa ashhadna minnata nurika aynis salam ghufranaka rabbana tabarakta ya zal jalal wal ikram dawo ko tu amay allahumma inna abidu hilmika wa du'afu lutfika wa fuqara'u fadlika wa masakinu minnatika nad'uka wa nas'aluka al-wiqayata wal ma'firata wal rahmata wal rawha lana wa lihadi biiznika al maut wal hayat wa ilayka al ruju'u wal uruj anta akramu wa akbaru la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik wa la hawla wa la quwata illa bik ya rabbi salli ala makinika wa aminika shahidina wa shafi'ina wa ala alihi wa sallam amin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lawul gongo ibn tima charmo bor paribal ajara ma do na ko banda ko do Allah nawnam don ko wawde famde wawde gollorede ko kala ko Allah nawnam ne wawde famde wawde gollorede innani ko hala do ngira ci rahmatu Sinjan Chero, Kusifi Donar Rasem, Nomboro Nen Pechon Pechon, Echar Mumur Fara Bahari Dok, Galuk Nidien Tal Wurna, Lodin Dringal Dok, Tohore Bod, Uwane Sabu Kaka Wurnen Dok, So Yara Ko Yim Nen Nihe Wurna Fa, Wurna Fa Nun Iren Nini Den Nire Dipiu, Ma Den Nini Te Dipiu, Kono Ko Wone Maksa Du Wurna Fa Oko, Ko Jokin Gon Endam, Uwon Lenyol Wona Wona Wore, musidan durumondiren jaforren balurren bayen no cerno wino enne denden chongoyen ma denden beten songude aw mo be yi wodi no ardi do wurna fa tay wodi ko wonno kono wurna fa wona dental fi politika way so yara dum do hala ko dental musidal e dental almonade modobe non politika en der wurna fa modobe julaya en